jarawo anak altino nodam manke motabi modon wodi wonkam jarore ma ewni ma fedam ema nabi ena hewi gillam dewam galam ji jama e bandam gitambo ha homne teradam jarore ma ewni ma fedam ema nabi ena hewi gillam nabi gidam ko gibernam choti ko am jodam e koydam jarore ma ewni mi fedam ema nabi ena hewi gillam mino elimtude awum na burema wallahi dum ena tore sembam jarore ma meɗen Bela TV on jettama on jarnama no wowini kala saha hande kadi en jillima ɗo omo ganduɗa kañum Oustaz Babally Diop mo ganduɗa ko jangguino alqur'ani karim wonantede Madina Gounass guɗal ngal ganduɗa e wiye Darul Ilmi fi Darul Hijrati en jitti en jarni yeɓiyankoɓe foof e commentaire uji mabɓe ha e fofoof no weltorade ɓe Qur'an o hande kadi mawɓe ɓe wettade ɗo woni ko haaji makko inchallah so en kettima ma en dañ ko waɗi fayida ma en dañen kadi ko natti en aduna e lakara inchallahu taala joni ala no mbatten so nan dokken ceerno Babou salmina yeɓiyankoɓe Babou bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe tedduɓe musidɓe on calminama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere en calmin dendagal ko yeɓata Bela TV ko waɗi abonnement e ko an abonnement ko en calmini ɗum en juurima ɗum kadi tawa salminawol l'islam taw wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. kono noon kadi en calmini ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Ba khalifa tedduɗo Madina Gounass kono noon kadi min ni ko ceerno Ibn Omar ceerno ha e gardiɗo dendagal jangde wuuro wawi Madina Gounass ceerno men ceerno Ahmad Ammar Ba kono noon kadi en juurima jinnaɓe meɗen ɓe en juurimaɓe yo Allah ɓuɓamɓe to ɓe goni to kono noon kadi seereɓe meɗen en duwanimaɓe kamɓe kadi yo Allah ɓuɓamɓe hay dendagal jangguinoɓe e guure fof en calmini ɗum en juurima ɗum ko noon tigi ko anni welde ko to fasita no ɓuura ko adi ko Oustaz hol goɗɗo ceerno Babally Diop holto yiyande ay alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ay oɗo o wiyete ko Mouhammad Diop walla mbiya Mouhammad ceerno Saïd Diop o yi aduna ko ɗo e wuuro men teddugo o Madina Gounass e hitande 1988 le 10 deuxième mois 1988 ɗo e Madina Gounass. ko noon tigi ko enen nandi Oustaz holto gaɗiɗa janggude ɗo e wuuro men ngo ko adi nder yahtude fof hol gaɗiɗo jangguinde ɗo e wuuro eyi caggal nde jaren ha mbaɗɗen haqqille no moƴƴi taw en keeɓi duuɓi 5 walla duuɓi 5 pawɗi ene wawi wonde 1973 93 walla 94 ɓe mbawi wiide noon ko on saaha jinnaɗo men o nangue jungo men nawi en to ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba khalifa tedduɗo Madina Gounass to ɓanni en ba addi en e juuɗe jinnaɗo men miñiko mo jiidi nena goto taw ko gonɗo e galle he walla gonnoɗo e galle he kañum jangguino ngal ɗo duɗal hande jangguere ngal ɗo kañum jogi duɗal ngal ene wiye ceerno Saada Ly koye on gaɗɗen janggude alqur'ana karim e on saaha. beele jangde ma ɗo e wuuro he ko on ceerno tan wonno ceerno ma e wuuro he on tan janggima ɗo e wuuro he ɓuurani eyi ɗo e wuuro he caggal kanko tan ko jinnaɗo men jiɓinɗe en o caggal nde natɗen jangde e makko kanko ceerno men ceerno Saada Ly ko jinnaɗo men ko ceerno men e kono on saaha taw mataw
eɗen pamɗi seeɗa jinnaɗo men o kadi wattanno en hoore mum ɓaddinanno en sere mum ko ɓuri hen heewde ko wayno limto e hijjo fayda kanko ɓuri janginde en ha jettiɗen alam tara kayf taw koye banggue taro ɗum kanko ɓuri janginde ɗum. caggal nde gummiɗa ɗo e Madina Gounass mani yaade toon to Fouta holton janɗa e hono adi woni ceerno ma Fouta? eyyi en goni ɗo e Madina Gounass caggal natɗen ɗo e jangde en goni ɗo dumunnaji en goppuno jangde nde ha laaɓa ceer battuɗen rewde sukaɓe ndewata ko tan cikkuɗen ko ɗum woni ko moƴƴi taw ɗum wona ko ɓuuri e men ndewi noon ha 2005 Allah newni e ballal Allah ñaƴa muɗum e ballal ceerno men ceerno Sadio Ly wi en kanko ɓuranimo ko mbaɗen feere jehen jokkoyen jangde men taw to Fouta taade jangde nde ɗo en jaɓani jangude jangde nde tardi e on saaha taw eɗen jaari suutul hajji nden gimmiɗen ɗo jaaduɗen e mawniraɓe ɓen goto wiye Ahmad Touré ɓurɗo andirede Baba Galle Touré hono noon kadi taw jaaten ko e jungo ceerno men mawni men ceerno Ahmad Tidiane Ba o Baba Moussa Yaya Ba toon to Abou Samawoul kono noon kadi gonduno e miñiraɓe meɗen ɗiɗo ene wiye Ahmad Sakho ene wiye Birane Ly enen jaadi ɗo ñalawma goto le 5 juillet 2005. no foti mbaɗɗa ɗum beele ko ɗo gañiɗa jomum ceerno Amadou Tidiane Ba? eyyi en gondi ceerno Amadou Tidiane Ba 2005 5 juin 2005 puɗɗen e makko wonduɗen e makko ha 2008 natirɗo 2008 walla taw 2008 manki wona walla wawi e nder 2007 kono en jejjiti ko lewru wonno kono en jettinde Allah men toon to Nabadji Civol guiyen ɗo noon gadden yaade Sinthiou Bambi en goni Sinthiou Bambi lebbi 3 ɓenɗen Nabadji Civol won gonɗen toon noon ha 2000 faandi jettinden Allah meɗen premier e jungo makko kanko ceerno Amadou Tidiane Ba ko 2000 ko jungo makko waɗi yettinde Allah meɗen premier. caggal nde gummiɗa Nabadji beele ko Nabadji gummiɗa e paaɗa ogo walla ko ɗo e wuuro he gummiɗa paaɗa ogo holno parɗa ogo hol kadi ko woni sababu ma yaade han jokkodirɗa ceerno Yaya ha woni ceerno ma? eyyi kañum nde tawno en woni Nabadji tugganɗo 2005 ha 2009 en gartuɗen ɗo Djouli Taske ha wayi dutogol bam men Baba Siraji Alpha Ba yalla ɓuɓanmo nden nde gartuɗen ɗo woni en duttaki on ha Daka en goni ɗo fodde lebbi 6 walla lebbi 6 mankuɗi 2009 gartuɗen ɗo gonɗen ɗo ha 2010 caggal Daka taw en ɗeɓino ni wasde ruttade nde wonno taw en ɗeeɓi yidde hankkadi ƴeewede goɗɗum taw jangde tardiri en ha ɓurti kono noon so neɗɗo so Allah waɗima hunde so yiiɗima hunde a wawa dadde ɗum ko ɗum tagi wonno ko muuyi Allah e woddiro Allah ɗonne kadi koye ballal Allah ñaƴa muɗum ballal mawniraɓe meɗen ɓe Oumar Siraji Diop hono noon kadi Amadou Tidiane Diop e wajuji makko kanko Amadou Tidiane Diop haalaji makko konguɗiɗi o siftinte en ko jinnaɗo men wiyannoma taw kanko tan e makko e ɗin konguɗi ko ɗin jeeyi sababu ha mbawɗen ruttade ngol no mbiɗen so en dutto jiɗɗen yawde ko ogo nde wonno gimmoɗen Nabadji en mbaɗidirino e mawnirawo men ha gassi eɗen jiiɗa artude toon hankkadi seeɗen garta Fouta ko banggue jiɗɗen jokkoyde o jaɓani en ɗum nden woni gimmiɗen ɗo jeeyi sababu kadi yaade men o kadi jogui musidɗo men goto wiye Ahmad Dia ɓurɗo andirede Amadou Diawo mo ceerno moon ceerno Boubacar Diawo ɗo e Regal Ramatoulaye ɗo o waɗi on saaha taw nana ogo en noddimo ɗen namdomo alhaali toon omo haalana en kadi ceerno Yahya Belto en nannomo guila en goni Nabadji en nanno alhaali makko en nanno haala makko e keɓiniɗen e ɓerde men wonde en jiiɗi jokkoyde e makko ko ni sababu arde ɗum ne kadi gimmiɗen ɗo kadi koye 5 juin 2010 ñanden kadi gimmiɗen ɗo kadi paale ogo kadi no foti duuɓi gonɗa ceerno Yaya en gondima ko 2005 ha 2014 19 février gartuɗen ɗo 2014
tigi mo gonduɗa duuɓi 9 gasa ɓuri hewde tawa andi e muɗum holko janguɗa e ceerno Yaya to banggue jikkuji ɗi moƴƴere makko ha e neɗɗagal makko neɗɗo sifore moƴƴere gueɗe ɗiɗi kam ko ɓuri an yanke to banggue karasiyagal holko ɓuura teskade makko alhamdulillahi rabbil alamin ceerno men ceerno Yahya Wele en mbawa haldude mo hay sen giɓɓi en gaynata kadi kala ko kalɗen ko liggoɗen ko ɓuuri hewde nde wonno so en gandimo ko seeɗa mbawɗen andude makko ko suuɗi ko ɓuuri hewde ceerno Yahya Wele sa wiyama ceerno Yahya Wele tan miijotoɗa Qur'an nde wonno ko Qur'an yanke labɗo cer hakke makko yidde Qur'ana jange sa ari a wima ko sere jiɗɗa jangude duɗal he o wiyatma ko ala sababude o añoyani sariya o wonde sariya fotani jangede ala ko haade tardinde jangde Qur'ana nde wonno sariya e Qur'ana kala nde wadda so rendaki sariya o folto ko Qur'ana o nde wonno sariya o ɓuuri yawde famede omo jogo alluji dartede sariya seeɗa so heewi seeɗa tan o dartinat wiyatma ko ala ko Qur'ana ko sohli jangde kanko e fodde ko gonɗen e makko yankirare makko e neware makko e netare makko sa tawi mo juuɗe galle he so tawi a wona ganduɗo mo sa wiyama ko o woni ceerno mbiyata ko wona kanko saabu a tawatamo e galle he omo ñanto walla omo waɗa goɗɗum kala tawɗamo no jiiratamo ni cikkata ni mataw wona ceernajo jangguinowo wonɗo on ɗum koye yankinare makko jeeya e gueɗe goɗɗe ha heewi e surtout noon nde wonno seeɗa ɓe hewɓe ne keewi fanorade ñantule e fanorade ñamanteje ɗe ganduɗa ko fayodinde kanko ɓuuri yidde e gurdam makko sa yiiɗi mbiya so fini subaka koye waɗan karaw o gulɗo jaw tum aɗa reedu makko so woti ɗum ko kafe Nescafe dose o yara waña liddi non ɗon ha tisba o heɓano haɓan kanko haaju makko tan ko Qur'an o jangi o yiɗa noon ñande biira yiide cukalel ne yirto taw wona jangoyel ala o yiɗa ɗum kadi jangowo kala no wawi waade ɓurnimo jangata jangowo o kay so yiiɗi taw ala an ko a waɗata ko fewani tan ko aɗa janga omo wondema sa jangani noon so yiiɗi gona neɗɗo ɓurɗo fewde yimɓe o ala e ma haaju nde wonno ko Qur'an o ɓendimo Qur'an o yooɗimo nde wonno won gorgole kewɗe ɗe o haalnonomin wonde ko wadda e to banggue tarikaji makko kanko guila mo famɗi wonko haalnonomin hen mi tawimo Qur'an o kanko fijirani ɗum hay nokku o jaɓani yeɓade ɗum nde e duɗal he hano yalti aduna ni ko ɗon ndenɗa e duɗal he ko beele ko ndenɗa ko o mbaɗi ɗon keɗugal e duɗal he walla ko ma eyyi kanko ko ɓiyi o waddino kam o wiye Seydina Wele koye 2013 wonno naguitinɗen alluha meɗen garɗen kalanɗenmo noddi ɓiyiko o waddi ene makko yo heɗono en ngani sanga en puɗɗima ñande puɗɗiɗen nde keɓɗen ko 15 janggoye mum keɓɗen 15 won tagande hawre e gargol ɗon ceerno men ceerno Bachir mo ceerno Ahmad Tidiane ceerno ceerno Bachir o namdi en habaru Allah yomen kalanɗenmo kadi koye keɓe gonɗen o saaha kono waɗi hen duwaw o ɓeydi kadi o ɓeydani en kadi himma kadi nden noon woni jokkiɗen no ko heddi ko e nder balɗe keddiɗe ko ni wayi ko noon tigui yo Allah huɓamo kanko ceerno Yaya haade men artude e ñalawma he hol no miijorɗa no guinnirɗamo ñalawma o holno ɗum foti e ma holno miijorɗa ɗum ha mbawɗa innidemo ñalawma kanko wonnomo handi ko ɓuuri ñalawma ga innirima ɓiɗɗo ceerno Yaya holno ardema innidemo ñalawma holno ɗum ardema eyyi ceerno Yahya Wele no mbimami nayi ni sa haali haala ceerno Yahya Wele tan a wiyat Qur'an ko jeeyi sababu inniredemo ñalawma o
ko yiddemo alquran e teddindemo alquran e yiddemo jangowo alquran e jangnowo alquran nde wonno ko ɗum wonno haaju makko ko ɗum wonno himne makko ko ɗum wonno kadi fandare makko aduna makko e laka makko ko ɗum wonno haaju makko enen noon en jiiɗo e makko e fodde ko gonɗen makko fodde ko ganduɗen makko eɗen jii e makko ɗum noon ene mawni e men gila e on saaha kadi jole ɓerɗe men hay sinno en goppi en daaƴi ko wiyete jangde mo en jottoyima ene jole ɓerɗe men immide mo ɓiɗɗo on Allah muuyi ɗum heeɓi e jonnon ɗiɗo dumunnaji e duɗal men ngal en batti wadde hen hitande foof mbaɗen ko wiyete conférence jonnon hikka ɓerde men kilal won yimɓe wadde ɗum mbiɗen haade mi waɗi ɗum taade jeyɗo jinnaɗo jangnanoɗen ɗo o gaɗen jangude e muɗum yen ngaru innede on ha para ko hefti hen ko kankone ndewnenmo hen nde wonno kamɓe fof ko Qur'an yankon a jottima ɗo janginde jangude fof e musde ko janginde kadi ɓuuri mettude nde wonno needa sukaɓe tan nayo ha jeeyo ha nder hoɓɓe ni en ɗefi sattude seeɗa holno jangingol ngol wayi beele ene hakkini to banggue sattugol ngol walla holno wayi sukaɓe to batte mettude neede ko nandi hen banggue jangingol ngol hayno arde ñalawma eyyi janginde kam ko hunde musde ko hunde tiɗde kadi kono noon ko ballal Allah tan neɗɗo so wona mo Allah walli tigui rigui wallimo e muñal o wawa jangingol eyyi jangingol no mbiɗen ni jangingol kam ko hunde musde ko yantade mawde kadi ko ballal Allah mawgal so wona mo Allah walli tigui wawat ɗum surtout noon gonɗo e Madina Gounass surtout gonɗo e Madina Gounass nokkuji diɓunoji keddiɗi ɗi ene saɓori to jangingol e banggue Madina Gounass nde wonno Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin ko wuuro diine ko wuuro sunna ko wuuro gandal kono noon yimɓeɓe nde ɓe jiɗɗiri jangde ndeni dole ɗe mbayani noon jangde noon wawi nawde ɗum ko doole so tawi janguinowo o ala moyen eno janginirta jangde nde pour nde feewa no yiɗiri ni weɓata nde wonno mo ala to suuri mo ala no suuri ɓesgumum ka ñawreteɗo ka ñamowo ka ñamminowo ka jarnowo foof e waɗɗi e hoorema so tawi a alana ɗum feere e doole jangde nde laaƴat ko ɗum woni ko ɓuri tardinde jangde men hande Madina Gounass so tawi en mbawanno hebde tan joguiotoɓe programme ko fate e jangde e nder duuɓi 3 duuɓi 4 ma jangde Madina Gounass nde change o ha laaɓa caram te kala to mbawɗo yaade aduna he en kulta en kersata ko tardi en tan ko ene gueɗe holno jiiɗa darde sukaɓe jinnaɓe sukaɓe jangde nde darde mabɓe eyyi jinnaɓe sukaɓe ɓe no mbimami joni ni tan jinnaɓe sukaɓe ɓe sa yi jangde nde no wayini ko ɓurɓe yidde jangguinaneɓe ɓe kamɓe Allah ɓuuri jarribade e banggue dañal wasde dañal ɓuuri hen hewde e duuɗe he sa daari koɓe ngala no feewi ɓe sukaɓe mumen ɓuuri hewde hen joguiɓe noon machallah ɓe tinni eɓen jogui ɓe tinni sukaɓe maɓɓe ne jangga kono elle ɓe ngala haydara ɓe sukaɓe mum ɓuuri hewde duuɗe he ɗum tagi duuɗe ɗe pour ɗe mbayano no yimɓe jiɗiri ni weɓata nde wonno janguinowo ɓurta walludemo tan ko jogo walloɓe wallowo o noon ko Allah saago o wona jarlitiɗo kadi taw ene jaranimo foof haysa ala haydara noon
so tawi tan anniya ma wona timmi ene selli a wasani haydara. Kamɓe kadi ɓe jiiɗaɓe sa yi Qur'an o sa yi jangde no wayli o saaha ko yellitade jinnaɓe ɓe e yidde sukaɓe ɓe, ɗum ne jeeya eko ɓeydi wallude en o saaha e jangde nde. ɗum kam wiyete Allah mawni, en jetti Allah no fewi. batte ñalawma o conférence o holno foti laaɓi ɗum puɗɗiɗa wadde ɗum ko? Eyi kañum en puɗɗima wadde ɗum guila e gurdam jinnaɗo meɗen o, sen jumani ko 2019 walla 2020 puɗɗen wadde ɗum somin jumani 2000 ko ngol ɗo lawol warata laabi 7. ngol ɗo woni laabi 7 ngol guinirɗa ceerno Yaya. ɗum noon on conférence holno arde ma pour wadde ɗum e kala tuma holno arde ma kala hitande? Eyi kañum aɗa andi almar'u yudabbi'u wallahu yuqaddir, neɗɗo kañum fewjat ɗum Allah woni koddirowo. en woni ɗo en jangguina e on saaha ɗum joɗani haqqillaji meɗen. won saaha goto noon enen joɗirɗen eɗen jewtida e sukaɓe ɓe tan miijo men addi enen est ce que en mbawa noddude mbimi min noon mi jiɗi noddude jinnaɓe moɗon ɓe ɓe foof ɓe gara. so noddiɓe noon woni anniyam ko onon suka wonɓe ɗo ɓe e mon suuɓe e mon soɓe gari ɓen janga Qur'ana ɓe keeɗo, soɓe keeɗima ɓe ganda kam ndeke enen wona fijirde joɗɗinen ɗo ko jangde. Ngan sanga kamɓene en mbawa wattude haqqille e ɗuɗal ngal, nde wonno on saaha taw hayto min jangat min ngala, ko ni miijo ngo ardi. Mbaɗɗen noon jiɗumi ɓe joni ɗum moƴƴini ɗum dokki en hen kadi pellital ngal e ngalano, dokki en kadi cuusal ngal e ngalano. ko ni alhaali o fuɗɗori. woni hitande fof pellitɗen wadde, hitande fof so daka fandima nden mbaɗan ɗen, so heddima daka yontere ko nden mbaɗan ɗen, tawi sen mbaɗi tan en guddat ha daka sako puɗɗen ɓamtude. dumunnaji ɗiɗo noon daka o watti arde caggal korka, nden ko daka o ardoto korka ka joni watti joni daka watta arde caggal korka, nden woni canzuɗen programme o hakkude korka o e daka o heɗoɓa fadde mbattuɗen wadde joni ko adi korka o woni ɗiɗo duuɓi tati koko adi korka mbaɗen. joni almuɓe beela won jofnuɓe hen fodde no foti jofnuɓe? won hen jofnuɓe e oɗo saaha ɗo kam jangoɓe ɗo ɓe ko goto wonɗo, jofnuɓe heddiɓe ɓen ko yaltuɓe. hono jofnunoɓe tato hen rewɓe e gorko goto keɓino yettin alluji mumen, kono tato rewɓe ɓe ɗiɗo ɓe ndesama, goɗɗo kañumne o saaha nana e lawol muɗum humanama kono suka fotoyata taw. gorko o noon haɗo jeeya kam ko Fouta o jeeyano, onne kadi hooti dondirama hooti kadi ko tinniɗo ha joni kadi eɗen jokkodiri e mum. keddiɗo o noon nanɗo on ne jokki Allah mum ha joni, kadi ko jambaɗo kadi. limor almuɓe no poti rewɓe worɓe fof? e ɗon no limor awɗo kam metti tongude, hande ara ɓeydo janggo ara usto. e oɗo saaha ɗo joni ni kam ko gonɗuɗen ɗo o saaha ɗo wadde 63 54 saaha noon ne yaha ha wona 60 fawɓe ha temedere. kono ɓuuri hewde ɗum ɓe ɓurata hewde tan ko saaha ndungu o, so vacance école aji ɗi guddi ara ɗo vacance uji la heddude he, ɗum ɓuuri hewde waddi ɗemgal hewde yimɓe. so wurti ɗum ko jeeɗiɗi jeetati ɗo tan heewi haade, heewi dumunnaji noon ene ɓusti. to batte dursidogol mabɓe hol ɓurɗo hewde ko dursitoɗo fof hisibaji dursito? mo dursiɗo 14. debbo walla gorko? debbo woni jomum Allah mo yetti o. joni ko mbasiytoɗa e jinnaɓe jangguinanteɓe ha sukaɓe jangoɓe ha e jangguinoɓe wuuro ngo ha e caggal wuuro ngo fof? en ka presque fof mi wasiyani ko faade mi haali ɗum nane.
jangde nde funde wawa yaade funde wawa moƴƴude ko alay sago joomum jawɗele en ɓe mbatten haqqillaji ɗum noon faltaki jinnaru mo ƴiƴum jangata faltaki mo ɓiyum jangani a tanka tan ka julɗo ka tijaniyanke ko Madina Gounass gonɗa walla wona Madina Gounass gonɗa aɗa yiɗi qur'ana ko qur'ana woni ko panortoɗa sa yi du'al qur'ana ko foti handude maggal ko aɗa jogui ɗum wat hen sa waɗi a waɗnani goɗɗo jangowo hen o ala mbaranɗa ko hoorema nde wonno ko qur'ana hay goto jeeya ko Allah jeeyi sa waɗi hen Allah ko nawata sa waɗani hen Allah ko nawata ɗum tagi noon surtout noon ɓe sukaɓe mumen goni hen ɓen foof noon kadi ɓuuri handude wadde hen nde wonno sa waɗi gueɗe ɗiɗi ne toon a waɗiri Allah a dañi Allah ɓiɗɗo ma gonɗo toon o ɓeyda hebde kankone ko jangata ko barke mo ɗaɓɓanno ɓeydo feñde makko kono joni a perdani ɗiɗɗi foof kono elle an sa jogui ɓiɗɗo jangowo sa waɗata hunde sa yanaki a haɗa ɓiɗɗo ma o hunde te an perda hunde kadi no keɓiranta ɗo gueɗe ɗiɗi ni sa yana noon kadi keɓirta gueɗe ɗiɗi ɗe kadi ɗum tagui basiyɗen bandiraɓe tan heɓɓe haqqillaji jangde no fewi jangde men Madina Gounass so tawi en mbawan jogade feere jangde nde yaaha nde feewa nde watta loro te kadi moni foof yiya hoore mum kono nden feere noon pour wadde nde wona werde saabu sen dokki yeru tan hande leggal Darou Hijratu ɓuuri famɗude Madina Gounass ko famɗi foof taw fodde ujunere neɗɗo nanɗo e nder leegal he kala ko famɗi ujunere neɗɗo nanɗo walla temedde jeetati neɗɗo nanɗo ɓen temedde jeetati taw ganduɗa ko sagataɓe ko dariɓe soɓe mbaɗi jungo e fandu hande duɗal nanɗo e leegal Darou ɓe mbaɗi créé duɗal e leegal Darou gotal ɓe ƴetti jangguinoɓe ɗiɗo mbaɗa duɗal he dendagal ɓesgu mabɓe foof ɓe mbaɗa duɗal he holno ɓe mbaɗata dendagal ɓen yimɓe ujunere so lewru maayi moni foof fawa ko temeɗɗe ɗiɗi so yi noon taw ɓiɓɓe joyyi joguiɗa walla ɓiɓɓe tati joguiɗa walla ɓiɓɓe nayyi joguiɗa an lewru ndu ko temedde ɗiɗi tan payiɗa ɓen ujunere neɗɗo soɓe dendini ɗin temedde ɗiɗi ma won ko heewi ɗin temedde ɗiɗi so dendinama jangguinoɓe mbawi yoɓede hen moni foof ƴewen hoore muɗum te kadi kalis o taw gasani heddo duɗal ngal wawa fewnede hen so en mbaɗi nden feere ko feere moƴƴere men janguinoɓe jiyata koye mumen jangoɓe jiiya koye mumen jinnaɓe jiiya koye mumen taw tampere ala kono noon weeɓani wadde nde wonno yimɓe manque holondirde ɓe kolondirani no Allah faabo tan ko noon tigui jeegankoɓe Bella TV on jettama on jarnama wonno ko Oustaz Babal Diop ne gasa en keeɗima jangguingol makko ne gasa wonko janggona hen inchallah ma gasa en kay jangguingol hokkugol ma battini alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin caggal nde jettoɗen Allah julde Annabi sallallahu alaihi wasallam ne jetti jinnaɓe meɗen ɓe kono noon kadi en jetti wondiɓe meɗen en jetti Bella TV jinnaɓe men wurɓe hen e mayɓe hen foof eɗen jettiɓe eɗen duwono ɓe wurtiɓe ɓe yo Allah ɓuɓan ɓe jinnaɓe men wurɓe kadi en duwonoɓe kadi yo Allah junnu gurdam en mabɓe sellinaɓe sembinaɓe ɓe ɓooya dusde en ko juuti hono noon kadi ɓesguji meɗen e miniraɓe men mawniraɓe meɗen foof wondiɓe men e banggue jangde qur'ana ha e ko nandi e muɗum foof ha e miniraɓe ɓadiɓe ko wayno an joɗiɗo Ousmane Touré foof dal yettama dendagal kadi Enguel Najo to wawi wonde kadi en jetti ɗum en duwonima ɗum kono noon kadi dendagal Toranke to banggue famille jinnaɗo debbo o to wawi wonde en jetti ɗum en duwonima ɗum yo Allah waɗanen jaam hada assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko noon tigui bandiraɓe on jettama no fewi siftinde ñalawma conférence ko janggo alkamisa sappo e ɗiɗi février hitan ujunere nogas jeegom inchallahu taala waktu o fuɗɗi ko 10 heures ha to haaɗo fo so guila fooɗi inchallah ma en mbaw yewtidde bandiraɓe no handi on jettama on jarama ha saahaji goɗɗi so guila fooɗi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
wadi ko mbaɗe wadi ko mbaɗani jono hande Allah waɗi o rutte e ngal keddogal duɗal ko duɗal makko wonno o dañi ɓiɗɗo kadi janguɗo ha wawi andude ko jangde firnata ari kañum ne ɗum wonde ene waɗa ñalawma ene ruttamo keddogal eyyi bisimilla mo bandiraɓe